weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusan yoni to mbagne to windinga to feerel to haymedad to dabbe to dabbana to ñabina to gurela cooga to jawaldi to tampidaro to hisaja to burgoduna atena to buubo awdi to lewe ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno abou diaba sow to belel gawdi wuuro nayi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie hono directeur général de la sécurité nationale leydi ndi sifi kayita aljuma hanki o hollirde e oɗo saaha joni ko interdit ko wiyete koɗo woni mo jeeyaka leydi Mauritanie ken waɗa transport so yiiɗi noon wona transport marchandise walla transport yimɓe kala ko interdit nder leydi hen to leydi Sénégal jinnaɓe sukaɓe janggoɓe école aji woni parents d'élèves ɓe kolliri tigui aset ɓe kolliri aset hande o sanga 15 heures koɓe waɗoɓe moɓodiral mabɓe to yesso koɓe waɗoɓe moɓodiral mabɓe yesso place de la nation hollirde mette mabɓe kay e caɗele jangde gonaɗe e oɗo saaha joni nder leydi he to leydi Mali justice mo leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe udditi enquête losgoji ko fate audio cariɗo e oɗo saaha joni e nder réseaux sociaux ji tawa ko haalande hakkude Boubou Cissé gonnoɗo hoore jagorɗe sakkede laamu Ibrahima Boubacara Keita haaldata e Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire tawɓe goni koye ñingde laamu transition ngu to leydi Burkina Faso leydi Burkina leydi ndi heeɓi ko fate chef d' état major gendarmerie kesso puloɓe keeɓi oɗo saaha joni to leydi Libye ko seppoji Gulli Diaw mbaɗi to Tripoli lamorgo leydi ndi hollirde tigui jadani e ko parlement tawateɗo to funnague leydi ndi koɓe cuuɓi e oɗo saaha joni hoorejo jagorɗe kesso leydi ndi bisimilla mone kerki hotondirte joni jañoɗen musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe taweteɓe funnague hirnague rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye ari jam are men woni gorel teya mo ganduɗa adde men ko cellal itta kala ñabboje wattuma e cagatago maɗa hono no gonirnoɗa hanke e nangue hoore maɗa an jinnaɗo tedduɗo musidɗo tedduɗo joguiɗo caɗele AVC walla joguiɗo caɗele cardiaque walla joguiɗo cholestérol mo ɗaɗi mum cukki ha wofɗi jotti walla ha tuƴi jokkodira e gorel teya gorel teya ko ha ko iwkoton to kordi nooro ala kala ko woni heena so wona cellal ɓalli sukkita ɗaɓi maɗa dogna ƴiƴam maɗa an hoore maɗa ha gonta sagata kala ko mbasnoɗa e gurdam ma on saaha keɓɓituɗa ha timma joguiɗo caɗele sukara ɓandu wuloru ustoraɗo goragu donkowo jaggude taare kala hende jokkodira gorel teya sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi to banggue gorel teya jokkodirta koye 00221 77 128 23 46 nototoma ko Mamadou Ngayda to cuuɗi meɗen juude Goriki walla so tawi koto Mauritanie gonɗa to Nouakchott jokkodirta koye Boy Niassa 00222 47 85 20 96 so tawi koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto New York woni États-Unis de Amérique ko Abdou Sow mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 to New York mbatta ko plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France kawrata koye Harouna Ngaydo mbatta ko 337 82 33
80 55 haɗani ɗon tan so tawi jiiɗa ko site mabɓe internet mbatta ko www.gorelteya.com ma heɓen kollaɓe joni joni gonta cukalel toko sela. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone hoore bira sappo e ɗiɗi lewru colte woni février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi habaruji men e ɗemgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawen yiide en to banggue nete e ɓosoje ko miñi men sehil men saydou abouba habaruji men e ɗemgal pulara hono noon mbirno gardi ɗi kabaruji ɗi koto leydi Mauritanie pudorɗen commission technique taw ko mixte woni commission dendinɗo leyɗele ɗiɗi woni leydi Mauritanie wondude e leydi Mali ɓe joɗima batu mabɓe to université des sciences islamiques mo wuro Ayouna Mujibou batu ngu noon ko yewtidde e siftitinde kadi to fati to kerol hakkude leyɗe ɗe ɗiɗi to haaɗi ɗum e ƴettude peeje kadi e oɗo saaha joni gam tekkinde yidde tekkinde nden ka e kisal waɗoɓe yangara hakkude keeri to leyɗele ɗe ɗiɗi commission o noon ko gouverneur uji région mo leydi Mauritanie e gouverneur région mo leydi Mali taw ko région ngaji badduɗi keeri tawteɗi takko keerola ko ɗen tigui wondude e ɓen taw ko représentant uji ministère de la défense leyɗele ɗe ɗiɗi kañumen mbaddi nguɗon batu ngu noon ko balle tati batu ngu ko balle tati ɓe kawri noon kamɓe kala noon eɓe ɓeyda coordination eɓe ɓeyda kadi coopération hakkude laamuji leyɗe ɗe ɗiɗi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni hono directeur général de la sûreté leydi ndi o siifi kayita tawa ko nodda circulaire aljuma hanki o hollirde tigui wonde oɗo saaha joni e nder leydi Mauritanie kala ko wiite koɗo ko interdit kene waɗa transport e nder leydi he kene dogna werlam tawa ko werla transport e nder leydi he so yiiɗi noon wona transport marchandise walla transport yimɓe kala ko wiite transport urbain e nder leydi he ko interdit wonande ɓen wiiteɓe hoɓɓe e nder leydi Mauritanie ko aljuma hanki o siifi oɗon kayita ha joni kabaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie ha joni Sidi Wula Zahaf ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañume gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewi wadde kala kikiɗe anki o noon aljuma hanki ɓe kolliri e nder jokkoli leydi Mauritanie kala ko ujunnaji ɗiɗi e temmeɗe ɗiɗi capanɗe tato e yimɓe tato woni holkisanoɓe e nder ɓen noon e nder holkiso he noon hen ujunere temedde jeegom e capanɗe joyo ko teste mo hinde TDR woni teste jawɗo temedde joyyi e capanɗe jeegom e jeetati ko teste mo hinde PCR woni teste laboratoire e nder holkiso he hen sappo e joyo neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe morosa coronavirus e nder ɓe cellanoɓe capanɗe jeetato e ɗiɗo kefti celal mumen hano hannirta ni paati galleji men hay goto ala mo rafi o yooɓi fittade mum ñalawma hanki o bila winditiɓe doggol coronavirus e nder leydi Mauritanie tuggi ko rafi o naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe jettima capanɗe joyyi e jeetati ujunere ene fawi temedde joyyi e capanɗe joyo e yimɓe jeeɗiɗo e nder mabɓe noon hen capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeetato e neɗɗo goto heɓtino cellal mumen hano hannirta ni temedde jeenayyi e capanɗe jeeɗiɗo e neɗɗo goto ɗum woni ko hawre dial tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni habaruji men ɗemgal pulara sennomima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal jiyan ha toon juuma Cheikh Oumar Anne ko maire mo commune mo Dioum keɓɗo polgu mum taw ko e mbadi deuxiéme mandat o jottima aljuma hanki o e jappere mairiyagal e gardigo mairie ndi joƴƴinimo toon noon ko joƴƴinimo toon noon ko préfet mo département mo Podor hono biteɗo Makhtar Diop préfet o noon rokkirimo lefol taw ko lefol mairiyagal yeeso capanɗe joyyi yeeso capanɗe nayyi e
jeegom conseiller ji taw ko conseiller municipal ji e yeso invité ji hewbe arnobe tawtorede cérémonie o kanko Cheikh Oumar non o yetti o manti dendangala jeunesse o kalam o holliri tigi wonde omo jarnibe omo mantibe e darnde faydinde ndebe dari sabu kay o holliri ko sababu de jeunesse o wawi heptude polgo ha wawa lamtade mairie ndi taw ko deuxième mandat makko o holliri non wonde kay o holliri non wonde kay e odo deuxième ko mandat ko woni afo kala projet ji makko ko fati e jeunesse ngam yidde kay wallide jeunesse ha jeunesse o wawa tigi ummade sertude ha laba e wasama gollade septinde on non kanko maire mo jumo hono Cheikh Oumar an ko kanko woni jagorgal kalfinado ko fati jangde tonde e wittoji scientifique e ndara leydi hen jayde weltare bibbe fulbe andu diine madam fedde heblo sukabe Afrika eden biyamo yo jogoro jam o wawa kaydude gan o wawa kadi gaynude manda makko e dow jam e kisala ha joni khabaruji men demgala pular to leydi Sénégal ha joni on fannu kedden yen ha to wuro sogi non maître Moussa Bakara Thiam kanyum woni maire commune mo wuro sogi kanyum ne jettiti golle mudum aljuma hanki o taw ko mbadi deuxième mandat mo duubi joyam cérémonie o non investissement ko wadi tigi koto hôtel de villa wuro sogi dom yeso préfet et conseiller ji municipaux ji kewdi kanko monsieur Moussa Bakara Thiam jiya ko ya landa benna bokko ya karam o bayini to non feyde route makko woni kay no yidiri kay ardade mairie ndi edido duubi joya paadi kanko e hoore makko holliri tigi woni afo programme makko e do deuxième mandat ko wiete formation et formalisation et emploi wondude financement jeunesse e rewbe kala woni tigi yettude kay peeje wallude jeunesse e rewbe kala e wasama habade wasama gollade hebloji mojjino fewi o erima non dendangala yimbe laamu ngu be wodendi landa e be worandani landa wondube e laamu e opposition kala de tinnoto no fewi mbatta hakkillaji men e on fannu woni tigi toppitade e jeunesse e toppitade rewbe kayim e habade wasam gollagum e wadde kadi e kala saha battitade population andude cadele wawi jogade ko dum tigi woni ko bamtata leydi ndi ha joni khabruji men demgal pulato leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinado ko fate cellal ADM o jabbima nyande alkamisa benudo sappo lewru colte hitano junnaji didi en o gasi didi to hôpital Fanam ballala paydingal no fewi taw ko lo nyakko habade covid sappo jeenayam ballal ngal non umri ko laamu leydi Espagne rewi e ambassade e juudi ambassadeur mabbe jodini be leydi Sénégal koy juudi mum rewi wawi yettade e laamu leydi Sénégal taw kadi rewi koy juudem kanko Abdoulaye Diouf Sarr ballal ngal non hallo o ko ujunna ko temettati didi ujunere ne fawi temedde nay dose woni 302.400 dose taw ko nyakko coronavirus habade coronavirus ngo hinde Johnson Abdoulaye Diouf Sarr holliri hen weltare mum mawde ne fewi holliri hen kadi weltare e jarnore laamu ngu kala laamu leydi Sénégal kala o jarni laamu leydi Espagne e ngando ballal paydingal no fewi ko fati kay e nyakko habade odo mborosa coronavirus kanko Abdoulaye Diouf Sarr non o wadi erango faade dendangal besku leydi Sénégal e wurbe ndar leydi he kala ne bawata arda jetta nyakkoji men hano hanit ni sabu odo sa holiri ko nyakko ngotan e tiagal Allah wawi falade yimbe e odo mborosa bitedo coronavirus o yetti non o mani o manti ambassadeur o holiri kadi wonde cekci hila galam e bingu yummaw gongo hakkunde leydi Sénégal e leydi Espagne wana hande fuddi ko cehilagal jungal fewi ko bingu yummago boynguno fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoden kene wana joni lebbi tati jangde e nder leydi Sénégal taw ko jangde écolaji rawani lawol hay cettan holirama tigi kala sa ko gravaji woni ton e sukabe kala sa yaade ne garta jangani ko duma saabi non be na jinnabe sukabe jangobe elwaji woni le parents d'élèves be kawri kambe kala aseda hande o e be bada mobondiral mabbe e seppo mabbe te yeso place de la nation to woni to be obélisque ebe madon mobondiral mabbe patam limigal wadde hollide laamu kay wonde be jaadani haydara e dido gravaji e kala saha ko écolaji di uddata ko sukabe jangani be jogi kulkuli non ya taw hitande hikka jogorani wonde hitande ko wiete année blanche be mbadi erango non faade laamu ngum de dartono dorde mum fonno kay mbele faabade jangde sukabe hitande hikka ne e ndara leydi Sénégal siftinde on non nyande tati lewru février
gonɗen ɗo jangguinoɓe école aji hujjikinto mum wondude laamu ngu ɓe joddinoma gam ƴettude peeje kayi yidde kaya riwde ɗiɗon grève aji kono noon haydara ala ko ɓe pamodirno e nguɗon batu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi noɓe kewade kala sabaka so huccide ɓesgu leydi ndi andinde ɗumen to mborosa coronavirus o yarata nder leydi he ɓe kolliri noon aseda hande o wonde nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere temedde jeegom e yimɓe jeetato woni holkisinoɓe e nder holkiso he noon nogas e nayo neɗɗo tawama e jeeti ko fiɗaɓe mborosa coronavirus hen tata ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o nogas e goho heddiɓe ɓe kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon rafi sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paaden aljuma hanki sappo e goho lewru colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi hono colonel Azimi Koita hoorejo transition laamu leydi Mali o joddima o bismima e ɓeɗon taw ko ardiɓe panel ardinoɓe ko fate golle biteɗe les assises nationales de la refondation tawa kadi ardi panel o ardi oɗon panel ko biteɗo Zeyni Moulaye sababu jonde ɗeɗon ko ɓen ardiɓe ngellona panel ardi kay gam rokkirdemo rapport taw ko rapport définitive woni cimtol golle men ɓe golli kala tuggi kayde eɓɓore nde eɓɓa ha yetti oɗo saaha joni ɓe jarni noon e nder discours makko e nder discours mabɓe kanko ardiɓe kanko gardiɗo panel o hono Zeyni Moulaye o mani o mantin o jarni dendagal gollotoɓe panel e kala e ɓena commission halfinnaɓe ko fati e juɓɓudi o yuɓɓinde ko fati tigui e batuji e jonde ko noon kadi o mani laamu colonel Azimi Koita e darde dari kay e doole moyen yaltini ha ɗiɗon assise aji mbawi wadde tigui hano hannirtani ha joni ko leydi Mali keddoɗen commissaire des police gardiɗo commissariat des police mo 3e arrondissement hono biteɗo Balo Bo Mayga e ardiriɓe mum ɓe mbaɗino opération moɓe iniri fununu woni tigui tourbillon walla mbiyana yirinde on opération noon ɓe mbaɗi ɗum tigui koye nder leggal haɓade ko fate ɓen waɗoɓe trafic de drogue hutortoɓe drogue e yeɓe drogue kala ɓe kolliri noon e nder opération he ɓe mbawi teɓade yimɓe hewɓe no fewi tawa kadi koye mawɓe waɗanoɓe trafic de drogue ɓe mbawi kadi teɓade drogue kiftude drogue kewɗo ɓe nangui ɗum koye jeere to wiyete jeere gaddunina ɓe kolliri tigui mawɓe hewɓe mbiyama taw ko wiyetenoɓe cerveau on réseau teɓama eɗo saaha joni tawe juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Mali keddoɗen justice mo leydi Mali ɓe kolliri tigui wonde ɓe udditi losgoji enquête jaƴƴo no fewi on enquête noon ko caggal kayde audio nanga taw ko ñukidi tigui haalande oɗon biteɗo Boubou Cissé noon kañum woni hoore jagode sakket e laamu Ibrahima Boubacara Keita mo yolede Allah wone mum jaltuɗo aduna kanko Boubou Cissé noon ko ɓoyani ko omo haalda e nder e téléphone omo haalda Yalsana Dramani Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire e nder audio o noon audio ko 5 minutes pawɗi seeɗa e nder audio o noon teskama hen tigui eɓe ñiŋa laamu ngu eɓe kaala hen Alassane Dramani Ouattara ene ñiŋa hen laamu transition ngu no fewi omo ñiŋa hen hoorejo leydi ndi kono noon kadi hoore jagoɗɗe e jagorgal kalfinade ko fate justice wondude e jagorgal kalfinade ko fate gueɗe nder leydi kala omo suuti hen konguɗu no fewi ma en ketto audio taw ko haalande kanko Boubou Cissé o haalde Alassane Dramani Ouattara. Oui, bonjour monsieur. Bonjour, comment ça va? Ça va, merci vous-même. Oui, ça va bien, ça va bien. C'est où là? Je suis arrivé hier sur la... Ah, d'accord, on m'a fait le message, mais je ne savais pas si tu étais à Niamey ou à Abidjan. Je suis arrivé hier. Ah, mais je suis content, je suis content. Je resté quelques jours ici. D'accord, en attendant qu'on se voit, je voulais que tu me briefes un peu. Oui, parce oui, que oui. Je vois le président de la commission aujourd'hui avant qu'il n'aille au Burkina. D'accord. Voilà, comment les choses se passent au Mali. Bon, malgré tout ce qu'ils veulent faire croire, oui. La situation reste très difficile pour eux. Vraiment, ça va être extrêmement difficile de tenir encore 3 à 4 semaines financièrement. Donc, la pression, elle est vraiment là, elle est réelle, elle monte. Économiquement, les prix ont flambé, inclus les denrées alimentaires. C'est difficile aujourd'hui de se procurer du riz à un prix normal, du sucre. Tout ce qui est ciment aussi a été affecté. Même la main-d'œuvre commence à se plaindre un peu parce que les gens ne travaillent pas. Donc, je pense qu'ils ont beaucoup
de pression. Mais bon, j'essaye de gérer ça. Faire croire qu'il n'y a pas de problème. Voilà, c'est le contraire. Mais c'est vraiment, on voit qu'ils n'ont pas d'économistes parmi eux. Comment c'est ça, ceux qui vont un pays, 30-40% de son budget financé par l'extérieur. Ils pourront payer les salaires 1 ou 2 mois, mais c'est tout. Après, ils ne pourront même plus payer les salaires. Ils ont 1000 milliards d'emprunts régionaux. Donc en 2021, mais ils n'auront pas ça. Comment ils vont faire? Ils n'ont plus accès à ça. Oui, absolument. Le ministre des Finances a fait sortir une lettre il y a une dizaine de jours où il menaçait carrément les banques commerciales, quoi. À souscrire. Oui. Et puis il a insisté pour qu'ils souscrivent physiquement. Donc ils mettent un peu de pression sur les banques où l'actionnariat malien est le plus important, quoi. Sur la BMS. La Banque de solidarité. Voilà, exactement. Et puis la Banque de développement. Voilà. Donc c'est terrible. C'est la seule. Je pense que maintenant Choguel a pu trouver un moyen de faire adhérer une bonne partie de la population à un combat que lui seul a en train de mener, quoi. Maintenant, c'est le combat contre la France, c'est le combat contre l'Occident. Donc, il y a un certain nombre de gens qui sont derrière eux pour ça. Mais ils commencent aujourd'hui à réaliser que économiquement, financièrement, ça ne va pas, ça ne peut pas aller. Ils sont idiots. La Russie est la 11e puissance économique aujourd'hui. La Russie n'a même pas les moyens du Canada ou de la Corée. Vraiment, c'est pas la Russie qui va régler leurs problèmes. C'est vraiment, on doit, c'est des naïfs et des ignorants. Ils sont très naïfs. Ils sont vraiment très, très naïfs. Et il n'y a pas de gens qui réfléchissent autour d'eux et puis sur ces aspects économiques-là. Mais la réalité est vraiment en train de les rattraper. Moi, je pense qu'ils seront écrasés par ça d'ici 2 semaines maximum. Je comprends. On dirait qu'ils sont tombés sur la tête. Oui. Et puis, c'est pas Choguel l'élément vraiment important. Hein. Ils ne le prennent plus au sérieux, mais c'est plutôt, ils l'utilisent, mais c'est surtout le ministre de la Défense et le ministre de l'Intérieur. Oui, en tout cas, la Défense, j'ai toujours su qu'il était un peu, le plus jusqu'au boutiste, quoi. Oui, c'est un rusophone. Il pense que quand il va voir que la Russie ne peut pas les aider, en dehors de leur faire des promesses et d'envoyer quelques vieux matériels. Je suis en train de faire un point. Bon, j'ai l'occasion. Oui, j'essaierai de voir ça avant je pars, je crois, c'est mercredi ou jeudi, mais je ferai tout pour te voir. D'accord. Avant de voyager, on a le sommet à Accra le jeudi, et donc là, c'est là qu'on parlera du Mali et de la Guinée. Et puis, ensuite, je continue sur Addis Abeba. Je ferai tout pour te voir avant. D'accord, monsieur, ça me fait plaisir. Voilà. C'est une information urgente, n'hésite pas de m'appeler. Hein. D'accord. Voilà. Merci beaucoup. Monsieur le Président, merci bien. Bon après-midi. Bon courage. Merci bien. ɗaccon hagge sawte he ko ɗum ɗo woni haalande tawa ko Alassane Dramane Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire o haaldanno noon koye Boubou Cissé kañum wonno hoore jagorɗe laamu Ibrahima Boubacar Keita Sakkeda Boubou Cissé koko waɗi jillu muɗum e ndera leydi Côte d'Ivoire on keɗima e ndera audio he wonde eɓe kaala wonde laamu ngu ko des idiots woni ko yimɓe c'est des ignorants ɓe ganda haydara ko hawjuɓe emo andi kadi kanko Alassane Dramane Ouattara o wi ɓe mbawa yobde gollotoɓe mbawa jogade leydi ɗo ko ɓuuri lebbi ɗiɗi sabbu kay eɓe gandi leydi Russie moɓe jiiɗi gollodade haydara ala ko wawi walludeɓe o holliri kadi fodde 40 ha 60% e budget mo leydi Mali ummorto koye balle ummade caggal leydi omo andi kadi leydi Russie wawa lomtade leydi Canada wawa lomtade leydi Corée caggal balle mum ɗi addata e nder leydi Mali ko ɗina haaluɗuji ɓe kalata caggal noon de justice mo leydi Mali ɓe mbaɗi enquête ɓe tawi tigui wona montage audio ko gonga ko kalaɗo ko Alassane Dramane Ouattara tigui e Boubou Cissé kaldata audio noon waɗa ko balɗe seeɗa ko adi ko sommet Addis Abeba fedde Union africaine joɗino to leydi to Addis Abeba ko tigui ndena audio o waɗa ma en gartu hen noon so tawi en keeɓi ko ɓurɗo lawde ma en ƴeew kadi fittude audio o ha laaɓa taw kañum foof koye ɗemgal pular labtuɗo dowluɗo no dollar habaruji men ɗemgal pular sen ummima to leydi Mali paaɗen koto Burkina Faso leydi Burkina Faso ɓe keeɓi chef d'état major taw ko
taw ko gendarmerie kesso pula on non ko lietina colonel biteɗo Evra Somda non ko kanyuma wonno commandant légion spéciale tawi ko on commandant non tawi on légion ko catala tafno ngal ko ɓoyani ko oɗon biteɗo Rock marka Christian Kabourin tafno ɗum jonte seeɗa ko adi ko laamu mum ne derguite oɗon saaha non ko kañum tigi addina gendarmerie mo leydi Côte d'Ivoire kala o holliri noon ko woni afo miijo makko e projet ji makko e gardigo gendarmerie o ko wawde taftade kay e hesɗitinde e fewnitinde gendarmerie o ha wawa tigi garɗude yaada e jamanu seno mima to leydi Côte d'Ivoire to leydi Burkina Faso paaɗen ko to leydi Libi ko toon udditena kabaruji men aljuma hanki o e ndera Tripoli lamorgo leydi Libi hollirama seppoji molanteɗi Allah mbaɗama toon ɗina seppoji noon ko hollide metti men kay e nomination woni cuɓogol kesogol taw ko oɗon jawre jagode kesso cuɓaɗo e oɗo saaha joni yo ardo leydi ndin hono biyeteɗo Fatim Bazaga noon o meɗino wonde jagoro jagogal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu mo leydi Tripoli tawa kadi ko ɓen wiyeteɓe parlementaire uji tawateɓe to funnague leydi ndi e nder wuuro wiyetego Tobruk ko ɓen tigui cuɓimo gardinimo leydi ndi oɗo saaha joni yimɓe seppugo noon ɓe kollidi tigui ɓe jadani hen haydara kadi e oɗo saaha ɓe eri no seulement tan yo premier ministre cuɓaɗo yo itti ha laaɓa kono ɓe namdima kadi ɓen wiyeteɓe parlementaire woni charɗeji leydi ndi yo mbaɗe disu woni tigui yo jandine ha laaɓa musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habruji men ɗemgal Pulaar e habridde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on